yamde sappo jiddi silmaji capantati sigaso to leydi Mali yamde sappo jetti silmaji capantati Agadez to Niger bisimila mon e kabaruji kikide di Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ndi handen altinere sappo e nayyi lewru nayyi ɓordu e tan ujunere ɗiɗi e nogay e joyyi to leyda Nigeria ko ɓadi yimɓe capanɗe joyonna mbara hankinde e kippanɗe hono fewde e gure ɗiɗi e leddi walla plateau hakkunde leydi ndi ko ɓuri nogen woɓɓe mbarmi cuuɗi kewɗi ɗi cumama tafon andaka heɓe hen gaɗiɗe kippanɗe jonnon fitnaji hakkunde leñi ana kewi sanne e ngal diwal hakkundere e Nigeria to leyda Niger jamma hankin ɓi leydi Suisse joguiɗo ɗereji jeeyal leydi Niger e diwtama elen gallure Agadez tafon andaka heɓe diwti kanko Claudia o mo duuɓi capanɗe jeegom e jeɗɗi e wilamu Suisse eɓe andinama ngol diwtagol tefore du ana woodi to leydi Mauritanie golleɗe kewɗe ana mbasi hono golloɓe ɗeɗo jonte foof ɗum saabiki ɓeydegol cogguji ko tawi ka ɗum fuɗɗi e riwugol e keewal ɓiɓɓe leyɗe Afrique wonnoɓe toon ɓe Mauritanie jogori jonde mum en ana yeddi saria tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade to leydi Nigeria toon wonto puɗɗirten kabaruji ɗi toon to Nigeria ko ɓadi yimɓe capanɗe joyonna mbara hankinna e kippanɗe gure ɗiɗi Azike e Kimakpa ɗe gure e leydi walla plateau hakkundere leydi ndi hewɓe woɓɓe mbarmi cuuɗi ɗu kewɗi cumama awa jati hono mbiyanna e wi hono seede en hewɓe e limo ana wawi jati ndeɗo limore e ɓeydo ɗum woni limore waraɓe fay so tawi noon ngal diwal ana andira fitnaji hakkunde leñi tafonna laaɓal foof heɓaka heɓe caabiya ɗeɗo kippanɗe e ngo wargo jantore yaw siwto gembu kubaruji gurtiɗi gila diwal plateau ngal andini banna yimɓe ko ɓuri capanɗe nayo waraɓe ha kippe jaraɗe ha nokkure Azike e nde Kinakpa woodi yimɓe woɓɓe ɗuɗɓe nawnaɓe walla barmaɓe yaraɓe ha nyawdorɗe goɗɗe nder gallure Jos lamorde diwal ngal Mr Joseph Chudu Yongpa goto nder jagorɓe dental sukaɓe leñol Irogue wi cakoɓe kubaruji dow yimɓe jogiiɓe kaɓirɗe ɓen koosi ko warata sa'aji ɗiɗi ɓe ɗon gaɗa bononda ha gifa kan non bo o wi hidde ko tabitinoɓe ndenagu jaha ha gifa kan yimɓe jogiiɓe kaɓirɗe ɓen arti gaɗi bononda sanne kippol ngol bo fe'i nder ko hewtayi asaweje ɗiɗi e yarugo kippe goɗɗe ko nandi e noon ha nokkuje goɗɗe nder gifa Bokos ha diwal plateau ngal to yimɓe ko ɓuri capanɗe jo mbara hewtugo wakkati mi hawtata jantore nde fedde police en wala ko famtini dow haala kippe ɗen diwal plateau ɗon nder diwe goɗɗe ha lesdi Nigeria ɗuɗuɗe yidugo e fitinaji hakkunde remoɓe e duroɓe to yimɓe ko warata ujuneje mbara e ma jawle ɗuɗɗe ndella ila hitande ujune ɗiɗi e goho hewtugo joni ardiɗo Nigeria Bola Ahmed Tinubu caggal mbarol yimɓe ɗuɗɓe ha gifa Bokos nder balɗe caaliɗe yamiri jagorɓe pelle tabitinoje ndenago ha lesdi ndi dow kosa jarduɗe cembiɗɗe dow yigo jonde jaam e hoolare lornama ha diwal plateau ngal ya'u siwto gembu jalingo RFI a yettama yaw siwto gembu e nde e jantore